bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko dilli foof wonko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nolletaki asman ko ɓuuri cuurki so yi cuurki jeygo sakki less bandiraɓe holko kewi ko jaam ceerno Nourou Ba ganda joɗɗo gandal gandaɗo e nder leydi Sénégal kono ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko andude e nder aduna ma mo holko dañata walla holko dañatma yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko kayitaji jaaha caggal leydi walla garta ɗum kadi ko ceerno Nourou Ba yaawi hen an mo ganduɗa yeehi ha joom suudu ma nana yawama ina wima wone gueɗe yaawi hen ko ceerno Nourou Ba ko mum ko wona kecce aduna foof nana haala mum ceerno Nourou Ba ka jiɗɗo debbo walla an ka jiɗɗo gorko yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko nanede aduna o yaawi hen ko ceerno Nourou Ba jiɗɗa ko udditade yaawi hen ko ceerno Nourou Ba sa yiiɗi ɗum hebde holno mbatta ko 77 403 33 33 koɗo cité Djily Mbaye ko ɗon o tawate ceerno Nourou Ba ko mum ko kecci ngala hen bandiraɓe fulɓe bandiraɓe aduna ko ceerno Nourou Ba ko yiya ko hen ka yimɓe hewɓe ɓe ganduɗa ko nototoɓe mum koye balɗe tati o rokkatma woni e sohlaji ɗum noon ko ceerno Nourou Ba ko minen kala min jaaɓi ɗum onon bandiraɓe kala période amen toon yo wi amen hayyo e bandam emini toon to ceerno Nourou Ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amadou. No mbaɗɗa? Seydi Diallo aɗa seydi kam? Jam bolo alhamdulillah. Amadou ay tampata. Heɓtinaani? O ko kawmo Binta. No mbaɗɗa? Aɗa deji kam? Jam tan kay alhamdulillah. Aɗa jam no galle o waɗi? Haari kalla jam bolo alhamdulillah. Bon min tini ko hakkunde ma e Binta haalimi fof. Kono Amadou a yonnani de. So Allah a yonnani. Tagma wiide mi yonnaani? Par ce que Amadou an gila ne dañɗa gil ɗo galle men na appartement woto heltanam galeyelam ngel ni tan dañɗa no ata eyyi d' accord mimi gila dañɗa gil ɗo galle eyyi aɗa tampini Binta aɗa hammini Binta te an Binta ko muñanma ko hay goto debbo wawa muñindema ko andinduma ko Binta muñinimi ko ani mbimi ayi neɗɗo so wat sese ay mawɗo so hersama kañum tottiri ko hersira ko somi rokkima gueɗal rokkam gueɗal appartement mi tottima hane Binta joni noon Allah rokki kam wadde an ko appartement oɗo ka gañan ɗum ceernajo ko Allah hokkuma ko hokkima ko Allah hokkatan hokki goɗɗo ko wadde woto yaltanam woto wi appartement ma anani mbimi a jaggirani Binta poɗɗa jagguide ɗum wona responsable joni an ko jiɗɗa an joni haalan ko jiɗɗa je dis que tu n'es pas un responsable toi tu es responsable ok aɗa haaldan France anda heɗotomi pourquoi mbiɗa heɗoma tan a heɓta kon an jibinimi walla mbimi a jibinam walla eyyi joni de toute façon eyyi ay hakkude ma e Binta eyyi so Allah gaytini gasat so Allah gaynani ande jiɗɗa gaynude ɗum heɗomi tan ene wiye moƴƴi koye debbo kono koye gorko ɓuuri yodde an walla min a wona ceernam mi wona almudo ma anani ok anani en ñawdani anani a bona dans le sali ok et puis te ƴeew paade convocation moɗo eyyi so yiɗi kuppa Binta ko nder baɗami ɗum boom ɗo haalnami français ɗeɗo hollami ka jammaɗo walla ka homme d' affaire min woddakama ngel ɗo galeyol ngel woto yewnam ngel bolle puy aya a wona responsable engrais responsabilité ne haaldire ni moro hay simak wallahi Binta ma tawam ɗo yo noddu goɗɗo somi jogui double kaw yo noddu kaw goɗɗo min hay ala ko mbawɗon amana Binta ay oɗo min mi accirta ɗum ni wayi haala ko welami tan kuppa haala ko weeli ɗum tan kuppa mi accirtama ni accirtama ni Rogi aɗa arani ga kam keɓa hen dar uddito cono ndaw ko laaɓa an lelde tan hunde fof ko Amadou yo wat
bismillah. Amadou ngannuma waɗi ko soofi a waɗi ko soofi a waɗi ko boni Amadou Amadou an aɗa foti yaltinde Binta e o galle Amadou e ko Binta waɗatma ko alano hay fissin hay ɓuuɗo Amadou alano an wattuma gala sa welama hannde goppa ɗum aɗa andi ko musimema mbaɗa kono cukalel muyno welni a yaggata an to certuɗen hecci hanki ɗo ñanden mo ɓooyani façon ngallo fof mi fiima ngara ɗo mayno puccu yaari ni ngara mbiya an Binta naggam naggam ay Amadou kam jiɗɗo yaade pet hakkille ma ya won mawɗo min hakkille mala ɗo yi Amadou aha kay an kay o saha gueɗe kanga tan mbatta eyyi so yiiɗi an ƴoƴƴo wadde gueɗe ƴoƴƴo Amadou neɗɗo sa jogui mi rewɓe ɗiɗo fondu fondu ay waɓinoma noon ñande laakar ñande ɓe gummi fof koɓe wurotoɓe min wurotoɓe ka guurotoɗo Amadou ceerno muɗi so tawi nene laakar Allah ko an tottata wurotoɓe ɓe wuuram junni kam nani mi yetti Allah noon nde a wona Allah a wona alluki a hoddirta ko Allah hoddirta min an e Binta e kawmo Binta e goɗɗo fof dewɗo caggal Binta mi darani sette mon ni mate ko hande hande hettanki fof an Amadou an ala neɗɗo yo dañ fayda e hoore mum eyyi an ala fayda e hoore ma mi ala fayda e hoore sa yalti aɗa mawnina grand boubou sa naati galle ma tugalel tosel nanguma no fiima jettore mi waɗini Allah yino cukalel pewel an kay woy yok an yo joyi an sam jogori dañ suka an kay haside an min ko cittatemi ko banta balle kuɗel balle ko mbiyata ko cawsa kiir ɗum musma sam jogori dañde tokosoñ waɗini yo Allah haɗam Allah kay haɗani ma ko mangu ba ana ala e goto fayde Amadou aɗa andi ko woni 7 e 6 o ko woni 7 e 6 min e ma en wona poyantir en jiida école ko récréation o rendini mi en duwaki Allah jidde ma école an gasi mi duwaki ma an ɗo ko c'est moi min jeeyi anani ɗo ko c'est nous min e ruki aɗa andi ko woni numéro paɗe ma boowo holum numéro talon ma mbimi boowo mi yalta galle o eyyi ɗum mi yaltani Amadou ceerno Mody galle o ko min wino foti ko min jeeyi yaltu gallam o toñam ko Binta jaltinta galle way wona min mi yaltani sa haalama ɗo mawnina grand boubou galle o ko min jeeyi naggam ka luuɓani joni kollata kam an ko aɗa tiiɗi nguru mi aɗa ñawdi mi lijjitanima an min yawnuma wona yaltani gallo ceerno Mody yaltu gallo gueɗe mbiɗa jala Amadou a fiyat kam ha ñaw jooɗo e ma ummo fiyam yaw bandiraɓe min de gandum ko mbaɗa mi ɗo ko haydara siranɗo ɗum nde firti violation domicile te Amadou nani wulno ndiyam neeki ɓawli reedu ceerno Mody umma e jonde ndiyam ɗam nani fasa ñande o paari fof no wi ni noon waɗira ɗum no gertogal wara tan waña kam ɗum te o saaha kam waktu kafe yewti mbaɗa yiya way kam garto jooɗo kam garto lawdi kay ko maade woto ya jooɗo lawdi kay jooɗo ande ala gon